Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbadiɗiraɓe daroɓe suudu baba on jaɓɓama ha wakkatire hetande gam sakangon kubaruji e ɗemgal fulfulde. Yelam on fu moɗon on ɗo sutindiɗo mbadi dow jam hande ɗon abde 11 lewru colte hitande ujune ɗiɗi e 19. Kubaruji meɗen arane yahan wato hako larani yontere nde sukaɓe waɗama yelwata muɗum wi'ete ka 53 ha nder kitale. Kadi ɗo majum salake hande ha nder berniwol Douala, ngam majum cakkinnanma giɗɗe ɓedden famugo dede no ɗum salari ha ko larani yakeji sukaɓe. Pamen sukaɓe waɗi dede ko wowi waɗego hawtade be daldal beseke ɗum majum ɗum nder berniwol Douala ɓe townugo wato hande dede ko ɓe gaɗi ha nokkure nde ɗo taweki wato lamlamɓe kewɓe ha nokkure nde ɗo e ardiɓe. Kadi ɓe calake be gimi ɗi ɓe gimi wato hande ha susɗingo wato yakeji lesdi Cameroun ha gotago muɗum en non ha ko tammi warugo e non kadi ha falde Douala ɗiɗaɓre fu non majum ɓe tokkiniri wato japle majum ɗo majum ɗum ha wato daldal julde wato nder Douala ɗiɗaɓre ɓe gaɗi ɗon man bo japle bana no giruɗon haɗɗo ɗum ha wato binde Carrefour collège évangélique bana no ɓe mbirata. Kadi ɗo majum holli wato jangirle feere yalɗiri ha nokkure nde ɗo ɓe gaɗi bo hande salol maɓɓe ha yeeso wato ɓen ɗon ardiɓe e non kadi hawtade be jangirle wato islaminkeje ko nandi e muɗum. Ɗum majum holli wato hitande nde ɗo ɗum waɗi wato tiɗal masinta ha ko larani yakeji jangirle ɓurna fu bo ɗum sappake ha ko larani sukaɓe e non ha Douala arana banno giruɗon wato sukaɓe ardingal muɗum ha ko larani wato nyiɓalo lesdi Cameroun ha ko tammi warugo be wato kongol ngol ɗo on woni wato nde jaɓɓira. Kadi ɗo e ɗon majum ɗum tammi fistango dede yakeji majum ha wato kubaruji tammiɗi warugo daga ɓawo. Ha faynen ɗo tokkiti ha ko larani wato yontere nde sukaɓe ɗo majum ɗumejum on wato hande woni dede yakeji wato kongol yontere nden ɗon e daga nde bo nde fuɗɗi. Kadi ɗum majum ɗum sappake wato giɗɗe ha taskaram nyalade nden ɗon. Pamen ma fodde ko yontere nde sukaɓe waɗe hawtade be 53 nde ɗo ɗum hokkiti kongol ngol ɗon hokkiti wato sukaɓe dariɓe daranoɓe wato lesdi muɗum ɗon majum ɗum waɗi wato ko watta pijirle feere andama daga hitande 1996 on wato nyalade nde ɗo hokka wato ha lesdi Cameroun. Kadi ɗo majum nde ɗo waɗe ha kala wato hitande fu ha yetti wato hitande nde ɗo kadi hitande nde ɗo susɗini wato sukaɓe be daranago lesdi muɗum e nyiɓugo ndi wato do hande de'ende e non bo wato waɗugo ko larani ɗemɗiyankeje ɗiɗorje nder lesdi Cameroun wiyete English e français banno wirete. Kadi non bo jogitago fina tawa muɗum ha ko larani yakeji ɗinɗon. Kadi taskaramji ɗuɗɗi waɗama be fintingo ɓiɓɓe ha ko larani yakeji nyalade nden ɗon. Ha fahin en dilliran wato ha kribi hatton majum en mbiya e nder berniwol Douala. Kadi en daran ɗon majum ɗum waɗi wato nyalade wato hande nde wi'ete wato witto ha ko larani gande cuuɗiɗe ande cuuɗiɗe ɗum majum ɗum waɗama wato ha lycée polyvalent Bonaberi hawtade be ko watta jangirle 30 yalɗirɗe ha nokkure nden. Pamen ma ha wetingore yontere nde sukaɓe ɗo man 7 ha yago 8 wato lewru colte hitande 2019 ɓe gaɗi wato jonde tilimde haɗɗon majum. Jole majum hosama gam andingo wato derke'en ko woni wato hande dede yakeji wato witto ha ko wi'ete ande non majum ɗum waɗi ɗum wato joyapre on ɗum ɗo waɗe ha nokkure nde ɗo kadi dede be ardingal ɓe ardani nokkure nde ɗo wiyama Guillaume e jang o wolwi kuje ɗuɗɗe masinta ha dede ko larani yakeji ardingal maɓɓe e hawrugo wato jangirle feere tumbidirɗe ha nokkure nde ɗo wigo mako ɗellitingo ande witto ɗum ɗellitingo yakeji ɓiɓɓe lesdi e non bo ɗum ɗellitingo wato yakeji sukaɓe e non bo ɗum hokkugo ɓe wato ande gam wato no ɓe mahira wato lesdi maɓɓe ha ko tammi warugo. Kadi kuje ɗuɗɗe wato hollama ha nokkure nde ɗo hawtade be dede derke en ko wawi waɗugo e ko ɓe kolla ɓe fu maɓɓe ɓe kolli dede bawal maɓɓe banno ɓe mbawiri. Kadi ɓeɗo yela wato hitande tamminde wargo bo ɓe tammi waɗugo irida ko nandi be banni amma ɗo majum ɗum taskara wato ka jaɓɓugo wato yakeji sukaɓe ha nder lewru nduɗo ɗo.
ha faynen do tokkiti ɗereji meɗen ɗo majum en jahan en bolwa ha ko larani yakeji wato ɓenɗon wato hoorejo wiyeteɗo jagorɗo kalfinaɗo yakeji nder lesdi Paul Atanganji o yillake wato leddi Adamawa gilla mako majum ngam caɗele ɗe ɓe keɓino hatton majum ha ko larani yakeji wato jargina en bana en mbiyata nangoɓe waynaɓe nder ladde e ɗaɓɓita hande no ɓe sotire hawtade be sornugo ceede kadi ɗum majum gilla man waɗama hawtade be giɗɗe Yusufu Lule ɓesden ma famugo. Nam jamaje ɗum man ɗum kribi on bana no giruɗon wato ha ko larani wato nyalade en ɗo tokkitini haala jangoɓe kadi ɓe gaɗi wato ko watta wato jangirle en wi'a entaɓe 30 hawri ha wato nokkure ndeɗo ɗo kadi ngam taskango kamɓe fu wato yakeji wato nyalade nde 53 wato hako wiyete kadi ɗum majum tawtinama jangirle entaɓe duɗe muɗum kadi ɗum majum ɗum woni ha elto kadi ɓe gaɗi kuje feere feere ha nokkure ndeɗo ɗo e nonnon bo ɓe gaɗi wato bolle wato ɗe lesɗi ɗemɗiyankeje ɗe lesdi Cameroun wato français be anglais e nonnon bo ɗum waɗi pijirle ɗe fina tawa e nonnon ko larani suɓugo wato garinɓe ɗum majum ɗum fu majum ngam hollutugo wato ɓiɓɓe meɗen ko lattata wato Cameroun jango e jogitako ko fini tawi. haɗɗon majum en mbiya wato jahowo fergata lortoɗen ha ɗerewol meɗen ngol mbiɗen wato jagorɗo kalfinaɗo yakeji nder lesdi Cameroun Paul Atanganji waɗi gilla muɗum nder lesdi Gawdere hawtade be wato yakeji tilimɗi tiniɗi ɓe gaɗi toon ha ko larani caɗele ɗe ɓe mari ɗo majum Yusuf Alule sappi giɗɗe muɗum ɓedden ma famugo ɗum ko waddani en. Jamaje jiha Adamawa Cameroun e seyi be gilla ka wajirijo gomnati lesdi Cameroun Paul Atanganji waɗani ɓe ha gilla kan ɗon mo heɓi jaɓɓama be seyo e welwelo komo wari waɗugo ha ton ha kan ɗon jiha wato marka saɗirmaji kulniɗi hawtade be ɗoftal mawɓeji gomnati e mawɓeji sarakin ha nder gomnati Cameroun bana hoorejo gomnati ha jiha kan ɗon Kildadi Bukar Lamlamɓe e soje en wato be jamaje kawtaɗe ha gilla kan ɗon ɓe gillake gure ɗen ɗon tawaɗe wato wala wuro ɓe acci ɗen nder ɗen ɗon gure toñaɗe nder ko sali jiha kan ɗon heɓi mettamɓeramji feere feere ɗon gan tokke wuyɓe e fasiki en e gaɗana ɓe wato masiboji koma jambaji mettuɗi e ɓe wargo nanga himɓe maɓɓe yaha sigo ƴama sey to ɓe gokki jawle ɓe joofe ɓe gaɗi mbarhoje ton e noon ɓe gaɗi wato kulol himɓe kultori himɓeji ɗuɗɓe paayi nder gureji mu'en kadi ɓawɗon himɓeji ɗen ɗuɗɓe doggunoɓe keɓi kadi weltare wato ɓe dogguno gam kisal amma kadi ɓe beltake hande ɓe gilla ka ɗon woɓɓe maɓɓe puɗɗiti hotugo e gure mumen kota jooɗo kuwa ɗum ko mbobuno koma wigo ɓe jooɗo jonde jaam gam dalila gilla kan ɗon. Paul Atanganji saydini jamaje ha ɗo ni ɗoftal gomnati lesdi Cameroun moytango ɓe gonɗi maɓɓe e noon bo waddaniɓe wato sahuji tilimɗi ko seyni ɓe masin. Soje en heewuɓe e derki en suftaɓe nder gure ɗen ɗon kawti darde tabitingo wato halluɓe ɓen ɗon ballina balmi sindaɓe ballini balmi maɓɓe ɓe nastiti kirke maɓɓe bano hani. Paul Atanganji wi gomnati Cameroun ƴefti alkawal majjitingo masibo ɗum ɗon ko ɗum be jam ko ɗum be jaw ha nder gilla kan ɗon sawuriji kumtuɗi gaɗama be mawɓeji ha jiha kan ɗon fuuɗo dow wato kawtal e alkawal tabitingo ɓosare de'ende e jonde jaam ha lesdi Cameroun no foti. Naam Yusuf Alule en giɓe bo mba'anteji ɗi gomna lesdi Cameroun hokkiɓe gam wallitorago ha ko larani faddago wato ɓen ɗon kalluɓe ha fahinta en gartan nder berniwol Yaoundé ɗo majum wato ɗum Hilton Hotel on wato jaɓɓi jonde wato nyande jetatire lewru nduɗo ɗo hawtade be mine banno wirete wato jagorgal kalfinangal ndelam e caali wato ndiyam e ko nandi e muɗum kadi ɗo majum ɓe gaɗi jonde nden gam larugo hande yakeji ɓen ɗon wonɓe ha seɓattoji pamen ma. Jonde nden nde waɗama nyande jetatire lewru nduɗo ɗo wato ha nder berniwol Yaoundé wato Hilton on jaɓɓa jonde nden ɗon kadi jonde majum waɗama be hoorejo jonde nden wato wiyeteɗo Alaji Mamadou Ousmanu kadi ɗon man ɓe kawri himɓe kewɓe ɗuɗɓe ha ko larani yakeji jonde nden ɗon gam larugo hande lisal ngal ɗon kuuɗe magal ko ngal huwata ha nder lesdi Cameroun kadi ɓe bangini dabareji haɗɗoni sertidirɗi ha ko larani yakeji man wigo maɓɓe aran wato ɗum hokkugo wato nyiɓoɓe dede yakeji no nyiɓira
wato ha nder ladde ɓen ɗon marɓe caɗele wato nyiɓugo nyiɓaloji kimmiɗiniɗi nder ladde e non bo ha ko larani babe majum kadi non tawtingo gomnati lesdi Cameroun e non ɓen ardiɓe palɗe ɗen ɗon ha ko larani sarwotiral e marugo ɗereji wato babe ɗen ɗon e ko nandi e muɗum kadi wigo mako to dabareji ɗin tawtinama e hawtade be gomnati lesdi Cameroun to hoosi anniyaji ɓen man ɓe keɓan ɓe pesinane ɓe koytinane ha ko larani wato nyiɓaloji maɓɓe kadi ɗum ɗo majum on woni ko yela ha ko larani wato lisal ngal ɗon ardanigal wato ndelam e caali ndiyam ko nandi e muɗum ɗo e ɗon majum en ɗon tokkiti wato kubaruji meɗen ha ko wiyete en andi wato ha leddi Nigeria ɗum ɗo suklani wato hande gengal ngal suɓol kadi suɓol ngol tammi latago wato 16 lewru colte nduɗo ɗo hakkunde Atiku Abubakar e non Muhammadu Buhari goto tiniɗo joɗiɗo ha korwal ngal ha waddugo jotta kadi ɗo e ɗon majum ɗum ɗo sakkini wato gengal wato ko wiyete e non coggu wolde banno wirete Youssoufa Lule be VOA ɓeddi famtingo en pamen ma lutti balɗe seɗɗa ha suɓol hoorejo lesdi Nigeria daraniɓe e dariɓe suɓol ngol ɗon e kabda no waɗata ko moye fuu suɓa ko ɓernde muɗum sufti kadi be yigo wato fitinaji ɗin ɗon ɗi Boko Haram wanno ɗuɗɓe doggino wato sanji nokkuje gam kisal e non joni ɗuɗɓe tawaɓe ha Adamawa State keɓi jonde sawotiral be ngal ɗon wato kawtal ngal ɗon ngal amana haqqe ɓiɓɓe wuro ko ma mbiyen ɓiɓɓe lesdi hawtade be ballal gomnati jaman e ɓen daraniɓe wato suɓol ngol ɗon kadi ɓe kabda gam heftugo noy kadi ɗum watta ko moye tawe nder suɓol ngol ɗon e bo ɓen tawaɓe ɗon holli ɗereji suɓol maɓɓe bindama toon to ɓe ƴiwoy ɓe ngala ɗon wato hujja suɓugo ɗo to ɓe tawa ha nder Adamawa State kadi holli ɓen ɗon ɗuɗɓe bolwi bolle ɗon tedduɗe wato darwidal e gewti be ɓen ɗon ɓen wato ardantoɓe kugal ngal ɗon ɓawo gewti ɗin ɗon e darwidal debbo ɗon nalankejo gimowo o wi gomnati Nigeria wato habda waɗa darde no ɗum watta fuu heɓa ko moye fuu suɓa gam wato suɓugo ɗum haqqe ko moye fuu e ko moye bo e mari ijini suftugo moye ardanto ɗum e lesdi muɗum ha jawabu Rifkatu Maxwell goto on ɗon nder ardiɓe koma ardaniɓe suɓol ngol ɗon hikka wi ɓe koosi wato alkawal kamɓe bo ɓe kuwiray deydey no sarɗi kugal ngal ɗon ngoni e bo wato ɓe goytata tabbitingo kala marɓe ɗereji fuu suɓa ha deydey to hani suɓugo non bo ɓe aynay suɓol ngol ɗon deydey no aynal sahingal woni Naam Yusuf Lule haɗɗon en ɗo wiya ɓe ɗo cusɗina wato derke'en be nastugo hande ko larani politique banno wiyete dawral kadi ɗo eɗon en tamma cuɓol majum tammi salago banno ɓernde yiɗi ɗo kubaruji meɗen re'i kikiɗe hande Fulfulde ni seeɗa on keɓata ma es hande o yalɗirta haɗɗo ni dalila hande wasugo heɓo amma kadi on keɓan kubaruji moɗon be inglisre hawtade e Rael Ule Abia e non kubaruji wato tiniɗi ɗo tilimɗi ɗo taskane ha ko larani françaire bako wowa jamdi 9 kadi en mbiya hande apnde banno o wiya DBS TV ɗo tokkitini shiryaji muɗum mbatane amin hakkilo yo waɗe jam e kisal e ndenka won e mon salamu aleykum